Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. نحن في بداية باب صفة العمل في الصلوات المفروضة وما يتصل بها من النوافل والسنن، أليس كذلك؟ بدأنا الباب وقرأنا تكبيرة الإحرام، كيف تكبر لإحرامك للصلاة. ذكرنا أن الكلمة التي تدخل بها في الصلاة هي الله أكبر، لا يجزئ غيرها لمن يقدر عليها. En janngi, ثم ترفع يديك حذو منكبيك أو دون ذلك مع التكبير، ثم تقرأ. ماذا تقرأ؟ تقرأ الفاتحة أولا. فإن كنت في الصبح قرأت جهرا بأم القرآن. قال: لا تستفتح ببسم الله الرحمن الرحيم في أم القرآن ولا في السورة التي بعدها. فإذا قلت ولا الضالين فقل آمين إن كنت وحدك أو خلف إمام وتخفيها. هذا هو المذهب. ولا يقولها الإمام فيما جهر فيه، ويقولها فيما أسر فيه. وفي قوله إياها في الجهر اختلاف. أليس هذا هو درسنا فيما مضى؟ ألم نذكر تنبيهات على المذهب في عدم الاستفتاح ببسم الله الرحمن الرحيم، وعدم التأمين، وعدم الجهر بالتأمين خلف الإمام أو الإمام؟ ذكرنا ما هو الصحيح في هذه المسائل، وأن المذهب في هذه المسائل قد وقع فيه الخطأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. En fuɗɗino fii sifa ko honno juulirtee. Ɓaawo ndaɗɗugol fii julde nden gasii, ɗum ko heɓugol ndiyan gaseteeɗan laɓɓinoreede ɗan, e laɓɓinorgol ndiyan ɗan, ɓorde ittugol soɓe on ka ɓanndu on tigi, maa ka conci on tigi, maa ka nokkuure ka on tigi juulata ɗon. Maa si tawii on tigi waawataa goltugol ndiyan ɗan wano taamagol ngol, e en arii fii noddingol ngol, en arii fii waqtuuji ɗin, ko fewndo honde waqtu bee, julde bee waqtu mum, ko honde fuɗɗotoo, ko honde lannata. Ɗum ɗoo fof ko préparation. Jooni non en arii pratiquement fii julde nden ko honno juulirtee. En wi'i on tigi tawa o anniyoto. Fii kala kanko o wowlaali ɗum ɗoo, kono ko huunde anndaande. Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, "Innamal a'maalu binniyyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa." Golleeji ɗin ko taskortee, haa ɗi yoɓee. Konte hii, ɗum ɗoo ko golle haanaaɗe yoɓeede, maa ɗee ɗoo golle haanaaka yoɓeede, ko fodde anniyee on, embere anniyee on tigi on. Kala dewal no hatonjini e anniyee. Jooni non, si on tigi anniyike, yo taw anniyee on hakkunde mum e habbirgol habbiraango arano ngon, yo taw hara woɗɗondiraali. Habbiraango arano ngon, e min ngon ɗon ko e anniyee on ko e farilla julde jeyaa, ngon habbiraango arano kadi ko e farilla julde jeyaa, ko ngo ɓen takbiratul ihram. Ngon ɗon ko honno ngol wowlirtee? Ko Allahu Akbar. Alaa ko lontotoo ngo si wonaa kango tun. Si naa on tigi waawataa wowlugol ɗum few. Hara ko naatol Islaamu kesum. Ngol, nde on tigi wi Allahu Akbar, on tigi towna juuɗe mum ɗen, imma haa hewta ka fewndo noppi, maa ka fewndo balaaje, maa ka fewndo ɓernde ɗoo. O fonta ɗe las ni, o wi'a non Allahu Akbar. So gayni wiide Allahu akbar, ko yo janngu du'a udditorɗo julde on, mo selli ken, Maalikanko ɓen yi'aamo kamɓe. No gasa hewtaano Imam Malik. Kono ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e karamokooɓe kummaluɓe seɗooɓe ɓen, senndindira guɓe e conndi e nder mazhab Imam Maliki on, hiɓe wi on ɗon e uddutugol no tabiti, no haana gollitireede. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray ko janngugol Fatiha on, Fatiha on tigi watta e bismillahi rahmani rahim. O udirta o a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ɓay Allah wi, "Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim." Ko Qur'ana wona janngede. Sa janngude Qur'ana, a mooloto Allah taw e bone sheytana. Sa gayni moolagol ngol, jannga bismillahi rahmani rahim, ko aaya jeyaaɗo e Fatiha on. On tumati jannga Fatiha on haa gayna, sa wi wala dallin, tawi ko ka feññinte. An almami on a wiyay amin, towna. Ɓaawo ɓe wiya amin, ɓe towna kadi. Iɗe madhab on no wi, wo, sa wi wala dallin, fa qul amina, si tawi ko an tun. Ma hara ko ɓaawo almami on ɗa e julde, almami wala dallina, inna amin. Ɓe wi kono kamɓe, almami on si tawi ko ka jande feññintende, kanko wiya tun wala dallin, o wiyata amin. Ɓaawo ɓen inna kañum amin. Ari luutondiral ka madhabu tigi, taw si o wiyay kanko tigi almami on amina, ka o feññini jande nden ɗon, ka o wiyata amina. Ko lolli kon e madhabu on, ko wonde o wiyata. Ko selli kon e madhabu on, ko wonde o wiyay. Joni o gayni Fatiha on, o wi wala dallin, o wi kadi amin. Ɓaawo ɓen wi amin. Si tawi kaka suuɗete, o ɓeeno jokki lowre mum. Almami e ɓaawo mo ɓe janngana hoore mum Fatiha. Si gayni wi wala dallina, wiyana hoore mum toon amina. Ɓaya gooto jentaki o yawne janngude kon. Ɗo ko si tawi ko ka feññinte, wonde nge wowlude ɗum haray, ɓaawo ɓen ko e jento almami on, o jannga Fatiha on, so wi wala dallina, ɓe inna amina. Kanko e hoore makko, kanko almami on, o wiya amin. Si ɗum feƴƴi, o wi, "Thumma taqra'u", refti jannga noon an wonɗo e juulude on, ɓaya gayni Fatiha on. Thumma taqra'u, refti jannga suratan simoore. Ɗo o wino si tawi ko e subaka wonɗa e juulude. Jooni no wayi wa si tawi ko subaka wonɗen e wadde misal on. Si tawi ko subaka wonɗa e juulude, jannga simoore min tiwalil mufassali. Immorde e corteeji juutuɗi sennditaaɗi ɗin, fense fensennaaɗi ɗin. Tiwalul mufassal ko honto ɗi fuɗɗi? Woɓɓe inni ko e suratu Shura. E Shura haa hewti e suratul Buruji. Woɓɓe wi ko hakkunde. Ɗin woni hakkunde ɗen, ko ɗin wiyetee At-Tiwalu Al-Mufassal. Haalaaji buy no naati nder ton. Woɓɓe inni ko suratu Jasiya woni ko ɗi fuɗɗi. Woɓɓe wi ko suratu Fatihi woni ko ɗi fuɗɗi. Woɓɓe wi ko e suratu Najmi woni ko ɗi fuɗɗi. Woɓɓe wi hattugol majji ko e suratu Abasa. No luutondira hakkunde karama ko ɓen ko Tiwalu Mufassal ko honto fuɗɗi, ko honto haaɗi. En tout cas, ko ɓuri woɗɗe toon, honno wiyete, Shura, ko ɗon ɓuri toonin toon, alaa wowluɗo toonin toon. Ley on, mi sikkaano woodi wowluɗo gaanin Suratul Buruji. Ko hakkunde ɗon, yedde nde woɓɓe inna ko Jasiya, woɓɓe inna ko Fath, woɓɓe in ko Najm fuɗɗi. Ka hattugol toon, woɓɓe wi ko Abasa, woɓɓe wi ko ngol ɗan. Ala kullin, ɗin ɗon hakkunde ɗin corteeji ɗon ko wiyete Tiwalul Mufassal. O wi jannga cortewol e nder ɗin ɗon. Mo duumi ke ɗum ɓe inna e oɗo ko naafila woni. Wa in kanat atwala min dhalika fa hasanun bi qadri at-taghlis. Wo si tawi noon, yani cortewol ngol woni hara no juuti ɓuri ɗin ɗon Tiwalul Mufassal, sengo dow ton, sengo dow Shura, surata Shura, Hara ko ɗin sengo dow ton, ɓay ɗin ton ɓuri, no on ti ƴawde dow ton o, ko non ɓuri toowirde, ɓuri juutirde corteeji ɗin. O si tawi on ti naɓi dow ton, o juutini ɓuri ɗiɗa, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓoyi, min zalika fahsanu, haray no moƴƴi. Bi qadri taghlis, wo embere niɓun kun, embere niɓɓintingol ngol taghlis, ko niɓun subaka kun. Subaka on ko haana juuleede, hara lannaali hentaade, hara no niɓɓiti. Jooni non, no foti nde ɗa gayna juulugol subaka on, hara hentike. Hara galas on yehi, niɓun kun iwi. Ɗum non ko sina inna a'tayna juulnirɗa de. Wa tajharu bi qira'atiha. O wi feññina non kadi jannde ngol cortewol ngol ɓeydoyɗa e hoore Fatiha on. Wano feññinirɗa Fatiha on non, ko non kadi simoore aggotoonde ɗon ɗen ma aayeeje wattotooɗe ɗon ɗen, ko non ɗen ɗon kadi ko feññinteeɗe jannde muɗum. Fa idha tammati suratu, si tawi simoore nden timmi, ma aayeeje ɗe wattuɗa ɗen, wona be tawa ko simoore fuɗɗiɗa haa nde gasoyi. No sella kadi hara ko simoore waɗaande pecce ɗiɗi. Darnde aranere nden, jannga fuɗɗoode simoore nden, haa ɓurna e hakkunde seeɗa. Waɗa ruku, ɓantoɗa sujja ɗiɗi, immoyoɗa, waɗa Fatiha, gaynita simoore nden ko lutti ko. No sellira non. No sella ka ndaara corteeji hakkunde e raɓɓuɗuɗi seeɗa, waɗa darnde be cortewol, ɓaawa gaynugol Fatiha. No sella, ƴettoya tumbere e nder corteeji juutuɗi ɗin, ƴettoya ton aayeeje, woni ko sengo ɗerol, ko feccere sengo ɗerol, ko ɗerol e feccere, ko ɗeri ɗiɗi, no tawruɗa alhaali on no, ko ɗon ɓurata aransude yimɓe ɓen, wo waɗira non. Na yon tigi juutin haa o tampina yimɓe ɓen haa feƴƴiti. Kono na yo raɓɓinɗinu kadi haa leetuɓe ɓen hara tawa gaynanooma. Jooni, fabtaghi bayna zalika sabila. Ɗaɓɓu wonu hakkunde ɗon. Hara la tatwilun yumil, wala taqsirun yukhil. Na juutingol haa yimɓe fof haaɓa, wona ka raɓɓiɗinnugol haa tawa yimɓe fof ina, "Awa nde julde wono raɓɓiɗi." Nandi ɓe hujjaaki ɓuri inna atayna. Soko waya hunjinoɗo inna atayna tun. Ko anndi wo ko Fatiha inna atayna. Himo fiddani ɓeyngu makko. Kala ka ɓe waddi ɗiɗi tati, o yana e ɓeyngu makko, o luubo. Ka o darni juulugol wo, ka o gayni Fatiha, alaa ngol watta sina inna atayna. Sonnaajo makko inni, "Moodi, min inna atayna menen tampan ma." Eh? Menen ɗo ɓay ko menen ɗo wawɗa. Menen ɗo ɗe tampini men few. Ɗen tampan ma. Naam, hakkunde non, khairul umuri awsatuha. O wii sa gayni simoore nden, kabbarta, habbira. Fi inhitatika lirruku'i, ka nayanagol ma ruku on. Inhitat ko cippagol. Hatta ko cippagol ni. Ko ɗo wiyetee ɓe inna hattat bina ta'ira, aw tahuttu bina ta'ira. Avion wal ngal cippinay en jooni, ngal joɗɗinay en jooni. Si tawii ɓe ari ateerugol, ko noon ɓe wowlirta sikko ka haala Arab. Satahuttu bina ta'ira ba'da khams daqa'iq. No wela wonɗo dow ton. Ngal cippinay en jooni, e nder miniti 5, ara en memi leydi ndin. Habuna ka hoore duule dow ga. Aray ton ɓernde waalaaki. Naam, inhitat ko cippagol no ara, no gollitiree e ma'anawiyat. Ɓe inna inhitat al akhlaq. Jikkuuji ɗin cippitike, ɗi boni. No heewi ɓe gollitira wano jamaaji ɗin ka hirnaange, ɓe tawata harminaa ko haani harminde, ɓe ñiddinaa ko haani ñiddinde, ɓe inna akhlaquhum munhatta, aw inhattat akhlaquhum. Cippitike, beesike, cippike moƴƴi non. Saanga cippantoɗa lir ruku'i, ka ruku'u ma ɗon kadi a habbiray. Nde a yaha ka ruku'u, Allahu akbar. En wi'i no sella, inna Allahu akbar, haɗa dari tawo, non yaha waɗa ruku'u. No sella, yaha haa nanngoya koppi ɗin, non si inna o Allahu akbar. No sella ka yaada e muuɗum. Ɗiɗo tati non no dagi. O wi, "Fatumakkinu yadayka min rukbatayka." Heɓindina, e maana jogoɗa moƴƴi juuɗe ma ɗen ka koppi ma. Makkana ko implantugol, ko waɗugol huunde hara hinde tabiti. Hinde moƴƴini haa moƴƴi. Ɗum woni makkana. Makkanahu fi kada. Makkanahu fi kada. O acci, o tabintinimo, o newnanimo yo waɗu nde huunde ɗo. Waɗa juuɗe ma ɗen, jogoɗa koppi ma ɗin. Wa tusawwi dhahraka, fep moƴƴina keeci ma ɗin, mustawiyan hara hiɗi fotondiri. Sawwa ko fotindirgol, khalaqa fa sawwa, wa qaddara fa hada. Sawwa ko feppindirgol hunde haa nde feppondira net. Ɗo, wa tusawwi mustawiyan ko maana gooto. Yani ɗum ɗo no holli wonde fewndo ko winta nde deftere makko no wirɗen non hari o lannaali ɓenndugol moƴƴi e haala arabu kan e mustalahatul fiqhiyya. Sina ɗum si o wi wa tusawwi dhahraka gayni, aw wa taj'alu dhahraka mustawiyan, no yonayno. Mi feppindira keeci ma ɗin. Holno feppindirta ko keeci ma ɗin? O wi, "Wala tarfa'u ra'saka." A ɓantata hoore ma nden ni. Aɗa no ngalini. Sa yoɓɓe nan ruku ko ni, sikka e keeci ɗin ko helɗi. "Wala tutati'uhu." A ugginta kadi hoore nden, woɓɓe kadi naɓay hoore nden haa fayde nde hewta ka koppi. A sikka wonɓe yurnaade ko wontiri ɓaawo muɗum, kono haala ko ka hakkunde koyɗe ɓe woni yurnorde. Ɗum ɗo kadi wonaa noon, ko feƴƴiti kon fof haray moƴƴa. O wi, "Wa tujafi," woɗɗindira, "bi dab'ayka an jambayka." Woɗɗintinna dab'u ɓe innay ko cemle. To ko ɗum min janngirno cemle, min janngi ko cemle, cemle, ko honɗum woni cemle? Neeɓuno haa si mi anndi ko honɗum woni maana cemle tigi tigi. Ɗum ko adudu, ko ɗum ɗo woni dab'u. Woɗɗintinna ɗum ɗo, bi jambayka becce maɗen ɗo, maana na ya wanni tamondira. Nde ya sujja, ɗum taw hara ɗum ɗo juuɗe maɗen alaa e memude becce maɗen. Hein? Buse juuɗe ma dense juuɗe, ma cemle, ana ko men tukulorɓe. O wi, "Wa ta'taqidu al-khudu'a bidhalika bi ruku'ika wa sujudika." Sa waɗi ndi mbaadi ɗo, a juuɗe ma ɗen ɗe nangi koppi ma ɗin ɗo. A turike, tawi keeci ma ɗin e hoore nden no feppondiri net, no wawa no ngal taabal ɗo. Hakkunde ɓaawo ngon ɗo e hoore nden, tawa no feppi yetti. Juuɗe ma ɗen tawa hiɓɓaaki becce ma ɗen, no acciti. Yolnde no woodi hakkunde mum, jour no woodi hakkunde mum. E ndin mbaadi ɗon, ngol ugginagol ɗon, ɗo ko honɗum fiɓata ɗo? Parce que ɗo ko yankinagol, ko turagol, ko nuɗɗinagol. Fiɓa ɗo wonde ko Allah yankinaniɗa ɗo. Ko Allah nuɗɗinaniɗa ɗo. Ko noon kadi ka sujuudu, fimu wonde, yani, ɗum ɗo fof ko yankinanagol Allah, ko hoyfingol hoore muɗum yeeso Allah. Ɓayde nganndi, si tawi jooni kaka loi militaire, mo ala garade hay kiifum, hay koodum, ala fus, hunde fawaaka ka balawal ɗo. Teniwi ngin tun, yetta ko neeɓaali, hoore no femba, no waawa goroore. So o ari yeeso colonel, ɓe nganndi ko ɗum o watta ka. Hein? Ɗon haray be o holla yankinaare, o holla wonde himo jaɓi. Needi ko militaire ne'ata kon naatuɓe ton ɓen. Ko himo ne'itani patron makko on. O waɗay garda mo ni taw haa o yawi a roko. Jippina. Way, monkor ne o yilta kadi o hucca. Waɗani taw, o wattani haa awa, waynamo, aseebu. Jooɗo. Taway mo, himo holli tigi ɗon, himo woɗɗi e needi fewndo ɗon. Idan ko hollugol Allah no ne'anii mo, no yankinanii mo, e ɗum ɗon woni ko turorɗaa ni. Ɗo, ndi needi ɗo, turagol ni. E piigol tiinden ka leydi sujjugol. Ndi ɗo ko Allah tun jeyi ndi needi ɗo. Chef de l'État je haananaa ka waɗaneede ɗum. Chef état-major interarmes haanaa ka waɗaneede ɗum. Karamoko waliyu kummalu haanaa ka waɗaneede ɗum. Wonaa leggal, wonaa hayre, wonaa rawhaaniyanko, wonaa jinna, wonaa seytaane. Jooni noon, wano ka janngu karate, hiɓe ara toon, si ɓe gayni phase mouvement, ɓe faala sansude on watta mouvement goɗɗo goo, ɓe uggino to ɓe arni yeeso karamokoojo ɓe na us. Ko noon ɓe hollirno men Suudan, on ti waɗa ni us. On tuma noon ɓe inna awa. Ko heedi ɗon kon kadi ɓe fokkita kadi noon ɓe waɗa ni, ɓe waɗa ni, ɓe ɗumanno. Jooni noon on us, menen mi yawno haa min wi, "Ustaz, ɗum ɗo menen min dakkoraa ɗum few." Tawi law ko américain jo wonno men e écoutude, américain noir jo. Kono himo juuti mo fota dow gas, o luuɓi kon tigi koyngal. On tigi sindina ko yimɓe go fotta, o fotta yimɓe go ɓurɓe mo ɓe fiya mo. Ɗum gasa wonno solon heɓoto. E Allah addani men ɗon sudaneejo goɗɗo goo, ɓe sansi men, ɓe waɗi groupe aji ɗiɗi, ɓe inni jooni neeɓunooɓe ɓen yo ɓe wonde américain jo on ɗo. Menen ɓe neeɓaali e mum ɓen yo men wonde sudaneejo on ɗa. Men wii mo, "Hee, tawi men toon, satta feereeɓe seeɗa." Men inni menen o us, men wakkilaaki ɗum few. Ngol turagol ɗo kadi men wakkilaaki. Jooni noon ndaaren ko honno gerdeten. Men gerdi haa men yewtoy ka direction. Men jooni ko jooni ɗaɓɓen ko waɗen. Men ndiɓɓugol ngol meɗen wakkili. Mi wakkili ndiɓɓugol ngol. Jooni watten Allahu akbar. Mi wi, "Awa, bon." Ka men gayni façon wo, on mouvement ɗo, men ndiɓa men fof, "Allahu akbar." On tuma to men yento kadi men huɗɗito goɗɗum. Ay, alharaka baraka. Memminagol no ɓuri. Ɗum ɗon men sansi fof no hannde kadi tawi markas on fof hannde kadi ekkito ɓen le ko ɓe fof ekkituno karate fayde so wonaa seeɗaaɓe. Awa, ɗo us taho en anndaa ko honɗum ɗum firi. Ko haala japonais no gasa, haala japonais ma China. En anndi noon ɓen, e ko ɓe heewɓe rewde piiji, heewɓe teddinde piiji, rewa piiji. No gasa, ɗum ara ko wiigol Allah am mawɗo on. No waawi ara ko ɗum. Ɗum ko wonugol tun haala, ƴettugol tun haala ka anndaa ko firi, gollitiraa a julɗo, ɗum ko ella non. E to a anndata ko ɗum firi, no gasa ko ɗum firi kon e finde maa nde no luutondiri few. Idan, turagol fii mawningol goɗɗo, fii hiwragol goɗɗo, fii teddingol goɗɗo, ɗum ɗum dagaaki few. Jooni noon, enen kadi en jogii ajam, ko wiyetee ajamu kon, enen ko ɓe wona arabu, ɓe mbay ko noon ɓe innata en. Ka teddingol neɗɗo, teddingol shakhsiya, hiɗen foori e muɗum moƴƴi. Ɗum waɗi, ɓe jogii teddule goo, hiɗe feƴƴiti. Ɓay argol waɗa ni, jooɗo, hiwro mawɓe. "Assalamu aleykum. Jaaraama. Naalaama." Si ko esiraaɓe on tigi, ma ben on tigi mawɗo, bappa makko, kaawo makko, karamoko makko, e waytayɓe no ɓen wayi. So arii ko yo jooɗo, waɗu juuɗe ɗiɗi, o hiwrooɓe hara, tigi tigi o holli needi e yankinaare, haa ka hatti ɗon. Ene ko pay kono neyi. Hee, ko ɓiɗɗo kaari on ni. Ono neyi, ɓen makko kadi ko ni wano. Ɓe ko mi neyi ɓe. Naa non haani ɗum few. Faljere wowtaama kono ko faljere. No haana wurteede few. E laala wagol ni juuɗe ɗiɗi, ono e daro. Jogo ɗo an anndi, jogogol ɗo na elle. Lunnagol junngo on tigi on kadi no dagi. Salmingol, kamɓe arabu ɓen ko ɗon ɓe ɗumana salmini, waɗa ni. Ma ɓanna hoore on tigi, nden lunno hoore on tigi. Enen en ngalaa ngal teddungal ɗo. A ɓanna nangi ɗo hoore goɗɗo e lunnagol, hikke jona bootay mo woni, ma ŋatay mo woni. Kono kamɓe ɗum no hitti e maɓɓe moƴƴi non. Ɓanndu ko on tigi ɗum noon. Si a fotti e ben ma, "Salamu aleykum," a ɓannay ɓe lunnuɗaa hoore men. Karma ko ma men. Kono needi, ani ko aadaaji, ko aada yaari, wo wonde ko ɗum ɗo woni needi, haray ɗum ɗo woni needi. Ɗon no fota e wattaneede fondo moƴƴi, haqqe Allah on duwaaka jonneede goɗɗo. Wonɗo wo wonɗo. Fiɓa, o wi, "Wa ta'taqidu," fiɓa, "al-khudu'a," yankinagol, "bi dhalika," sabu ɗum ɗo, "bi ruku'ika," ka ruku'u maɗa, "wa sujudika," e sujudu maɗa. O bi dhalika ɗo, o duwaaka arde ɗon hunde. Bi maana, "Wa ta'taqidu al-khudu'a bi ruku'ika wa sujudika." Fiɓa yankinanagol Allah, ka waɗɗa ruku ɗo, ruku ma wonde ko yankinanagol Allah dey waɗiɗa ruku, ko ɗum kadi sujjirɗa. "Wala tad'u fi ruku'ika," wota du'o dey ka waɗɗa ruku ɗon. "Wa qul," wi'u, "in shi'ta," si hiɗa faala, sino welma innu, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi." Sino welma, o woyo. Ɗo ko bewele. Handuno koye sunnaaji, e sunnaaji tentuɗi ɗin jeya. Bal, Imam Ahmadu kañum no yaari wonde ɗum ko e waɗɗiɗi julde nden jeya. Ngol konngol, "Subhana rabbiyal azim," ka ruku e "Subhana rabbiyal a'la," ka sujudu, wonde haray ɗum ko e farillaaji ɗin jeya. E ɓeydi "Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi." No woodi riwaya ɓeydo "wa bihamdihi." Sellugol makko, angal sellugol makko, ɗum o ndaarana en toon. Mi heɓaali feere ndaarugol. Amma "Subhana rabbiyal azim" on, ko nas, no aaya on ardi noon, no ɗon, on ɗon kan no selli, ken. "Wa laysa fi dhalika tawqitu qawlin." Alaa noon e wowlugol ɗum ɗon konngol waɗontinnaangol. "Wala hadda fil lubsi." O wi happu alaa kadi ñiiɓugol ka ruku'u ɗon. Yani wi'ugol "Subhana rabbiyal azim wa bihamdi," kanko no ardiri ɗo noon. Ɗum happaaka ko yaawi laawi ɗiɗi, ma tati, ma nayi, ma joyi, ma jeɗɗi, ma 10. Happaaka. Ani wowlu ber ko faalɗaa o. Wonugol kadi ka ruku'u ɗon, ñiiɓugol ɗon, ɗon kadi happaaka ko miniti 1, ko miniti 2, ko miniti 3. Ɗum ɗon kadi happaaka. Ko woni tun, ko be nanngaa ka koppi turoɗaa ɗon, ko fanɗi o, ko fanɗi, beru kono inne "Subhana rabbiyal azim" nde wootere. Hara conci maa ɗin accii yeƴaade. Ɗum ɗo ɓuri fanɗude. Ko wii ɗo ko happaaka, no ɓuri moƴƴude yonti waɗu fuuja. Ɓuri fanɗude kon ko nde wootere. Ko heedi ɗon laabi tati. Si on tigi waɗi laabi joyi maa jeɗɗi no moƴƴi. Waɗugol fuuja on ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɓay Laaɗo sala sallam maaki, "Inna Allaha witrun yuhibbul witra." Allah ko fuujuɗo, himo yiɗi ko fuuji kon. Ko Allah yiɗi kon, sa waɗi ɗum, haray no moƴƴi. O wi ɗum ɗo woni ko wiyetee ruku kon, ko ɗum ɗo. Juuɗe maa ɗen ko yo jogo koppi ɗin. Si on tigi ugginike tun, o acci juuɗe no lellentini, o nanngiraali ɗe koppi makko ɗin. Mo waawi waɗde ruku, ara juuɗe no lellenti ɗon, no, mo turii ni, no haani turorde non, kono o jogaaki koppi ɗin. Est-ce que haray o waɗi ruku? Ɗum ɗon kontete, yu'taddu haada aw la yu'taddu? Naam, yu'taddu, lakinnahu laysa kamilan. Haray kontama waɗi ruku. Julde makko nden no selli, kono haray o waɗaali ruku timmuɗo on. Ɓay ruku timmuɗo on, Nela sala sallama kañum ƴettuno juuɗe mum ɗen, jogiti koppi ɗin, o lanciti kadi ko hakkunde kolli makko ɗin. Ka o jogii koppi ɗin ɗon, o waɗaano naani o jogori koppi ɗin ni. O tamira ni, o wanno ni, o lanciti, o nangi koppi ɗin. Idan, nangugol koppi ɗin ɗon, suwa on tigi simo faala, hara koppi ɗin helaali naaɗi, ni koyngal ngal hara naaɗaaki, hara koyngal ngal fayde no sowi, no sellira non, no sella ka naaɗo, ɗon noon tigi gerdi o, ko ɗaɓɓaa kon, keeci ɗin ɗo, e hoore nden yo taw hara no feppi yetti, hara na ƴoñƴoronnagol waɗa ni, fuɗɗo naaɗaade yaha ka rukuu tun, darto ɗon. Wa kewal wongal e ngal e liiƴeede seeɗa ni. Wona ugginagol kadi haa feƴƴitoya tawa no turi a sikkay, haray wonɗo e waɗde sport. Ko yo wonu hakkunde ɗon. Jooni noon, juutɗen jogagol ɗe, jogorgol ɗe koppi ɗin, ɗon ɗo ko ko yiɗaa, ko timmingol waggol ruku on, no Nelaaɗo waɗirnoo noon. Kono ɓay ruku, ko wiyetee ruku ko naayagol, so o naayike ɗon, haray ko wiyetee farilla kon, haray o heɓi. Fuqahaa en kamɓe, ɓe senndiri ko wiyetee kon al ijza wal akmal. Ko wiyetee a waɗi, ɗum ɗo no gayna. E ko wiyetee a waɗi ko ɓuri moƴƴude kon, mi maana premier qualité on. E wi'ugol, ko pirate kono no nanndita. O wi'i, so a waɗi ɗum ɗo, aray gasi. O wi'i, "Summa tarfa'u ra'saka." Eɗen anndi ngol suragol ɗo, ko e farilla julde jeyaa. Nanngugol koppi ɗin, ko farilla julde jeyaa. Kala darnde nde on tigi turanaaki ni, haa turagol ngol timmi, o ɓanti kadi haa ɓantagol o feewi yet, haray nden darnde ɗon timmaali. Nden ɗon haray ko meere. Sujudu gaynata. O wi, "Summa tarfa'u ra'saka," on tuma ɗon ɓanta hoore ma nden. "Wa anta qa'ilun," tawa hiɗa wi'ora e nder ko ɓantotoɗaa kon, "Inna sami'a Allahu liman hamidah. Sami'a Allahu liman hamidahu." Goɗɗo inni lan, e kamɓe ka maɓɓe toon, so a inni "Sami'a Allahu liman hamidah," a wi'a "Sami'a Allahu liman hamidahu," haray a addi gere. A taƴi gere. Ɗum ɗon wattaake few. Gol be huu, ɓe nana huu on ɗo ko huuɗa ɗon kon. Hara wonɓe to ɓe no jenti. Ɗam, ay, na en Arabu, en faama Arab moƴƴi. Arabu, ɓe darataako e hoore masal. Ɓe darto ko fof ko e hoore kowal. "Sami Allahu liman hamidah." Na "Sami Allahu liman hamida." "Sami Allahu liman hamida." Aray no manki, a haa o ngaytiimo few. "Sami Allahu liman hamidah." Na dah kadi. "Sami Allahu liman hamidah." Ɗon kadi moƴƴaali, a wattiti haa on haa. "Sami Allahu liman hamidah." Ko ni woni ko haaniri kon. Allah nani, sami Allahu, Allahu nani, liman hamidah, wonande on yettuɗo mo. Ɗay ɗo haa on ko yiltiti ko e Allah. Allah nani yettuɗo mo on ko yetti mo kon. Allah no nana. Pellet. Koye sifaaji makko ɗin ɗum ɗo jeyaa. O nanay. Ɓeyne o nanay ko aldaa e nanɗe. O yi'ay ko aldaa e giiɗe. Ko on no toɓɓe tawhiidi ɗen. Tawhiidul Ashaa'ira. Na noon. Summa taqulu, on tumati wi'a noon. Ɓaawo wi, "Sami Allahu liman hamida." Inna Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Allahumma, ey Allah, rabbana jeyɗo men, wa lakal hamdu, ko an yettoore nden woodani. O wi, "In kunta wahdaka," si ko an tun woni e juulude, a wi'ay ɗiɗo ɗiɗi non. Ɓantoɗa inna sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. A wowlay si ko an tun woni e juulude ɗiɗo ɗiɗi non. Oɗo Allahumma rabbana wa lakal hamdu no ari, no arɗo ni, "Allahumma rabbana lakal hamdu." O waawuɗo no yeddondira si tawi o wattude ma so wattataake. Kono Allahumma on, on no ari e riwayaaji tabutuɗi, selluɗi. No sella, "Rabbana wa lakal hamdu." E "Rabbana lakal hamdu." "Rabbana wa lakal hamdu. Rabbana lakal hamdu. Allahumma rabbana lakal hamdu. Allahumma rabbana wa lakal hamdu." Ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu o waawuɗo no ardi ɗo ni, ko on riwaya ɗon fota e darteede so tawi imo selli ma o sella, kono ɗiɗa riwayaaji fof no dagi. O wi, "Wala yaquluha al imamu," almaami o wiyata kañum o, "Allahumma rabbana wa lakal hamdu." Kamɓe wi no senda. O wi, "Wala yaqulu al ma'mumu," ɓaawo jon kadi wiyata, "Sami Allahu liman hamida." Wa yaqulu, kanko ɓaawo jon ko wiyata ko, "Allahumma rabbana wa lakal hamdu." Almaami honɗum wiyata kañum? "Sami Allahu liman hamida." Ɓe wi no senda. Almaami ko mari geɓal toon ko "Sami Allahu liman hamida." Ɓaawo jon ko mari geɓal ko "Allahumma rabbana wa lakal hamdu." Hay gooto tawte o yahay ko mum koye. Kono ko selli kon, ko wonde almaami wi'ay ɗi non kañum. O wi'ay, "Sami Allahu liman hamida." O sowndito, "Rabbana wa lakal hamdu." Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam ko non o waɗayno. E riwayaaji selluɗi tabutuɗi. Ko goɗɗo wowlata ko haa Nelaaɗo maaka. So Nelaaɗo maaki haray lanni. Naam. Amma taw si ɓaaɓaajo inna "Sami Allahu liman hamida" kadi. Ka fuqaha en ɓe yeddondiri. Hadisaaji goo no ari wonde o wi'ay, woɓɓe yuwi hadisaaji ɗin. Hato jine dartugol ɗi si tawi ɗi selli. Haray ko Nelaaɗo maaki yo ɓaaɓaajo wi'i kon fof o wi'ay. O wi'a "Sami Allahu liman hamida", o wi'a "Rabbana wa lakal hamdu". Almaami wi'a "Sami Allahu liman hamida", o wi'a "Rabbana wa lakal hamdu". Imam Ahmad no wi'i e riwaya makko wonde ɓaaɓaajo on wi'ay ɗi ɗino, wano woniri almaami on wi'ay ɗi ɗino non. Amma Imam Abu Hanifa, Imam Malik, kamɓe ɓe yaari wonde ɓaaɓaajo on wi'ata "Sami Allahu liman hamida". Kanko ko "Rabbana wa lakal hamdu" tun wi'ata ma "Allahumma rabbana wa lakal hamdu". Hato jini e dartugol moƴƴi. Ɗum ɗo fof si ɓaaɓaajo on wowlaali ɗum, si ɓaaɓaajo wi'a "Sami Allahu liman hamida", almaami no rondano mo ɗum ɗo. Ɗum ɗo koye sunnaaji foygitirɗi tawata almaami no naɓa, no rondo ɗum ɗo naɓa few. Jeeya. O wi, "Wa tastawi qa'iman." Wa tastawi qa'iman, fotondira hara ko a dariiɗo. Mutma'innan, ko a heɓindiiɗo. Itmi'inan, ko deƴƴitugol hara alaa e waɗde mouvement. Ɗum wiyetee itmi'inan. Ɓe inna al awda mutma'inna. Situation ji ɗin no deƴƴiti, no kalmi. Al wadu mutam'inun. No alhaali on no wa'i noon fewndo ɗo ni, no waltini ɓernde, no deƴƴintinni ɓernde. Al wadu mutam'inun. Al awda mutma'inna. Al mutma'innu huwa as-sakinu alladhi la yataharrak. Maana daroɗa haa feewa, tawa a alaa e dimbaade. Mutarassilan, tawa ko a focciiɗo las, tarassala. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓangal. No wi'e at-tarassulu, waɗugol doy, ɓen ala rislika. Waɗu doy, ala rislika. Rasala, risil, tarassala, mutarassil. Wonaa wonde waɗde bigi baga. Yani daroɗa haa feewa yetti, harana daragol ma kadi tawa a wubbani kadi waggol sujuudu on. Tawa ko a waɗɗo doy, a feewuɗo yetti, dari deƴƴiti, waɗi doy kadi hara mouvement ji ma ɗin ko doy na wondude e bigi baga. Summa tahwi sajidan, refti on tumati yanoya noon, suuya, suko a sujjuɗo. La tajlis, wota a jooɗo taho, noon si yaha sujjoya. Mana sa iwi dow, direct ko ya yaw sujjoya. Na ya ar jooɗoɗa ha gayna, on tumati noon yiltoɗa yaha sujjoya. O wi, "Thumma tasjudu," refti sujja, "wa tukabbiru," habbira, "fi inhitatika," e nder cippagol ma ngol, e yanugol ma ngol, "li sujudi," fi sujudu on, yaada e Allahu akbar on, harɗa cippo, iɗa wi'a, wiiro Allahu akbar. "Fatumakkinu," on tumati ñiiɓina, "jabhataka," tiinde ma nden, "wa anfaka," e kinal ma ngal, "minal ardi," ka leydi, wona ƴaƴugol tun. Ko ya tuggu moƴƴi ñoƴƴa. Ɗo Imamu Shafi'i kanko o wi'i, "Tatahamalu." Ko ya accutu doole ma hoore nden tedden ndin fof. O andi jooni neɗɗo waawi sujjude hara mo waɗi ni, kono hara ɗaɗi dande ɗin no jogii dande nden. Hara o accita, o hoyna ɗaɗi ɗin tawa, jooni ko leydi ndin rondi teddendi hoore nden fof. Imam Shafi'i wi noon ko noon watta, "Tatahamalu." Bi maana wurin ko ya wawa sa bota ñoƴƴa, hara na wigo ko ya accutu tun, Ɗaɗi daande nden hara ɗi ƴetta poids hay huunde e hoore maa nde, naa ɗum tun. Bal ko ya, yo taw hara ya presi, ya ñoƴƴi, wiyete attahamulu. Ɗa ñoƴƴi tiinde maa nden, kinal ngal ko tuggi ka leydi kon no ñoƴƴi. Yoɓɓe goo koye wanni, ko waasi, wa wujjowi ndiyan ɗum. Hara ko gokku tun ni meeni. Gokku tun ni. Fii honɗum? Hani ko fiwta leydi moddu tiinde maa nden kinal maa ngal? Oo. Wa tubashiru, soccindira, bi kaffayka, newe maa ɗen, al arda, leydi. Newe maa ɗen ko memu leydi ndin kadi. Wonaa argo sujja waɗa ni towna juɗɗen gaa. Woɓɓe si no julde onen bukku laydi ma kaaƴe hara no jooni, si juɗɗe memi ɗe, ɗe modday goɗɗum. Sago mum naa eɗe memu hay huunde. Jooni sellata ka on tigi sujja, tawa juuɗe makko ɗe mema ko o woni e sujjude e mum kon, ko o dari himo juulde e mum kon, woni ko tapi, woni ko e kaarooje, woni ko e mbuku laydi, woni ko e koccu, ko bee juuɗe makko ɗe mema, fonto las, lappo e ko woni e juulde kon. O wi, "Basitan yadayka", tawa hiɗa fonti juuɗe ma ɗiɗi, "mustawiyatayni", hara hiɗe feppi kanje ɗiɗi non, "ilal qiblati", faade ka qibla. Tawa hiɗe feppi ni, naa ngoya won ni, ngoya wona ni. Allahu akbar ni. Sina hara ngoya no ɓuuti. Hara ɗo ngo ñobbataako. Si ko ɗum haray, kono sina ɗum ko hiɗe feppu ni, ɗe wona, ngo be wona fewno nowru. Tawa hiɗe fewti kadi qibla na waɗugol ni. Tawa ɓen julaare no waɗi ni. An woɓɓe kadi waɗoya ni. Waɗi woɓɓe goo kadi fii woɗɗindirgol ɗum ɗo, ɓe waɗay ni a sikkay fokkituɗo fubbagol yanoyoowo e nder diidere. Ani ɓe waɗoya ni, ɓe ñembina ɗo sunna haa ɓe bonna sunna googa. Ɓe piyeeji kolli ɗi jooni ɗi fewtondiri, ɗi fewtaali qibla on. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum kolli mum ɗi fewtayno qibla on. Ko googa woɗɗindiri ga, ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woɗɗindirano ɗo hara ya reen lewñarki kin. Hay be unno tosokun no wawno sorde ɗo. Kono naa yo kolli maa ɗin fewtondir, kolli juuɗe ɗin, ko ɗi fof ɗi fewtu qibla on. Ko ni hara no woɗɗondiri, kono hara kolli ɗin fewtu qibla on. Ko non woni ko haani kon. O wi, "Taj'aluhuma", waɗaa ɗe kanje ɗiɗi, "hadwa udhunayka", feppo noppi maa ɗin. "Aw duna zalika", ma ara hewta. Imma waɗa fewndo noppi maa ɗin ɗo, ma waɗa ɗe fewndo ɗo. No sella ni. Hara ko ɗo sujjuɗaa. Imma ɗe wona fewndo noppi ɗin direct, hara ko ni hakkunde majje sujjuɗaa ni, fewndo tiinde nde noppi ɗin ɗo. No waawi arde, hara ko fewndo waare nden ɗo ɗi woni, ɗe woni hara ɗe hewta fewndo noppi ɗin ga. O wi, "Wa kullu dhalika wasi'un", ɗum no fof hino newi, ella alaa e muɗum. "Ghayra annaka", si wonaa tun an, "la taftarishu", a weƴƴitata, "zira'ayka", sogone maa ɗen, "fil ardi", ka leydi. Nani, naa ya lappu sogonal maa ngal, naa ya lappu ngal ka leydi. Annabi sallallahu alaihi wasallam no haɗi ɗum ɗo. O wi'i ta goɗɗo e meɗen gerdu ni wano bareeru doomooru waalorta non. Ay, bareeru si no waali, haray koyɗe mayru yeesooje ɗen, ay no lappi ka leydi ni ka. Wonaa non haani. Ɗum ɗo naa yo memu leydi. Ko haani memugol leydi ndin wo, ko newre maa nden ɗo. Ɓorde ɗo, ka ku'uje ɗo, heɓi ɗo, ko ɗum ɗo haani memugol leydi ndin. Kono ko ɗum ko nanti na mem leydi ndin few. "Wala tadummu adudayka ila jambayka." Wota hiɓɓindir non fahin ɗo, o yiltike ko o haɗunoo kon ka ruku, o haɗi kadi ka sujudu ɗo. Ɗum ɗo adudu on ɗo, ani densere junngo ngon ɗo, wonaa yo tigi bako ɗum ɗon kadi ka becce muɗum, si mo sujji o waɗa ni himo tamondiri. Ko yo woɗɗindir. O wi, "Walakin", ko woni kon, "tujannihu bihima tajnihan wasatan." A gabintinnay ɗi kanji ɗiɗi gabintinnugol hakkundewol. Janah ko gabitanwol. Yani ka waɗɗe wano gabitanwol ni. Gabitanwol sondu. O wi non tajnihan wasatan, woni gabintinnugol mana townaɗe waawa gabitanji kono hara ko hakkunde, na waɗugol kadi ni no wiruɗen non. Waawa so tawi ko jigawal faala wirude. Ko hakkunde on. "Wa takunu rijlaka fi sujudika qa'imatayni. Yo wonu koyɗe maa ɗen ɗiɗi ka sujuudu maa hara ɗe dari. Maanaa teppe maa ɗen hara hiɗe dari. Wa butunu ibhamayhima, e reedu kolli gori koyɗe maa ɗen ɗiɗi, ɗum ɗon wona ilal ardi ka leydi. Yani hondu ngordu ndun ka koyɗe, reedu ndun ko ɗum, ko tippata kon, ɗum ɗon yo taw hara no fempi ka leydi. Kono koyngal ngal kan teppere nden hara no dari, hara kayre nde tippa. Ko hoore kolli ɗin tun, kolli gori ɗin, hoore mun on hara no tippi. Wa taqulu, wi'a ɗo non, Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, mi yamiraama mi sujjir tere jeɗɗi. Ɗen tere jeɗɗi, hino newe juuɗe ɗen ɗiɗi. E hino koppi ɗin ɗiɗi, woni jelu? Nayi. Kolli koyɗe gori ɗin ɗiɗi, woni jelu? Tiinde nden ɗo e kinal ngal ko konta ko gootum, woni jelu? Jeɗɗi. Ɗiɗo fof be tuggo ka leydi. Sellata ka on tigi waɗa ni, e hara koppi ɗin mema leydi ndin. Juuɗe ɗen, kolli gori ɗin, tiinde ɗen, hara mo tuggi ɗum ɗo, kono koppi ɗin himo towni ɗi. Wa waɗooɓe ɗum a honno, mo leeti ka karate to ka men, wo, ma waɗayno ton, mo leeti ɓe pompinay mo taw. Waɗa ɗon, o waalo ɗon, o yimmo ko neeɓi. Na non wonti gerdata. Ɗo koppi ɗin be ɗi tuggo ka leydi. E juuɗe ɗen lappo ka leydi, kolli gori ɗin o sifani kene ɗi tuggota non, kañum e tiinde nden e kinal ngal. Wa taqulu in shi'ta, wi'a non si tawi hiɗa faala ɗo, hoore ɗum ɗo a fiɓay non ɗon ko waɗanɗa ɗum ɗo, puisque ɗo, o position ɗo, ko o position ɗo ɓuri, neɗɗo ɓuri hoyde, ala. Si ko teddingol neɗɗo, ala ko waɗanama ɓuri ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi, ngal ɗo yankinaare alaa ka hewti ɗo. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo ko Allah tun jeyi. Wa taqulu in shi'ta, o wi'a ɗo kadi siɗa faala no Adama kon to, ko sunna, wonaa wi'ugol si a faala. Fi sujudika, subhana rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. E waawi wiide o ɗo du'a. Ma on ɗum, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ma e du'aaji goɗɗi goo. Wi'a, subhana rabbi, sena e woodani jeyɗo lan, laaɓal, toowal, ɓantal, wonani jeyɗo lan on. Zalamtu nafsi, mi tooñi hoore am. Wa amiltu su'an, mi golli bone. Faghfir li, yaafo lan Allah. Aw ghayra dhalika, ma ko wona ɗum ɗo, in shi'ta, siɗa faala, e du'aaji goɗɗi goo. Wa tad'u fi sujudi, a du'oto ka sujuudu maaɗa, in shi'ta, siɗa faala. Siɗa faala, e waawi du'aade ka sujuudu ma. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, jiyaaɗo Allah ko ɓuri ɓattaade Allah ko ka o sujji ɗon. Yo on tigi hebbin du'a ɗon, no tangina, no jorta ka Allah jaɓana mo du'a o. Amma si ko julde farilla, du'orgol haalaaji goɗɗi goo sellataa. Ka sujuudu e ka ruku kadi janngol Qur'aana ɗon fii nawdugol ɗum kadi sellataa. Ɗaano maaki mi haɗaama janngol Alqur'aana ka mi waɗi ruku maa ka mi waɗi sujuudu ɗon. Ɗo on tigi ko haani du'agol ko ɗaɓɓugol yaafuyee Allah, e ɗaɓɓugol daɗugol yiite, e ɗaɓɓugol no naatira aljanna. Yo on tigi maapor ɗum ɗo si ko julde farilla. Si ko julde sunna naafilo, on tigi no waawi toraade toon kadi yo Allah okkor mo otowal, yo Allah okkor mo ɓeyngu labaaɗo, yo Allah okkor mo ɓiɓɓe, yo Allah okkor mo visa o yaha ɗo e ɗa. Ɗum ɗo fof mo waawi wattude toon, mo waawi waɗde kadi e ɗemngal makko. Ka naafilooji, piiji ɗin no yaafee toon ko tawata yaafataake si ko farillaaji ɗin. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki nde julde, ɓay ko julde farilla, o wi'i, gasataa e mayre haalaaji yimɓe ɓen. La yaslu fiha shay'un min kalami nas. Gasataa e julde nden hay futi e haalaaji yimɓe ɓen. Kayre ko janngol Qur'aana e jantagol innde Allah e mawningol Allah. O wi'i, "Wa laysa li tuli dhalika waqtun." Ɗo kadi wo juutugol ɗum ɗon, ɗum kadi alanaa ɗum waqtu wi'ee ko beru, ya janngu haa saaba kaari, ma mintaaji haa saaba kaari sujjataa, si ɓantoɗaa. "Wa aqalluhu an tatma'inna mafasiluka mutamakkina." Ko ɓuri fanɗude e sujuudu on, ko nde tere ma ɗen, nde ɗe ñiiɓata, tatma'inna mafasiluka, mafasil ko jamu mafsal, ma mafsil. Mafsil ko hakkunde nguyre e nguyre. Wano ɗo e ɗo, ɗum ɗo ko mafsil. Ɗo e ɗo ko mafsil, ɗum ɗo e ɗum ɗo ko mafsil. Wano noon, yani, tere on tigi ɗen, ɗo taw hara ɗe acciti dimbaade. Si ɗum ɗon gasi, tawi on tigi no deeƴi, wo haray ko wiyetee sujuudu kon timmi, on tigi no waawi ɓantaade noon ɓaawo ɗum ɗo. Ko haa on to yaata si ɓantoɗen ɗo. Tawi mahi, gayko. Summa tarfa'u ra'saka, on tumaati ɓanta hoore ma nden, bit takbir, wonde habbiraango. Jooni a sujji, ɗa sujji ɗon, a janngi ko janngete ka sujuudu kon, ɗa ɓantaade noon jooni. Jottagol hakkunde sujudeeje ɗen, inna ɗon, Allahu akbar, fa tajlisu, jooɗoɗaa, fa tusni, sowa, ma ñobba, rijlakal yusra, koyngal ma nanal ngal, ñobba ngal. Fi julusika, ka jooɗagol ma, bayna sajdatayni, hakkunde sujudeeje ɗen ɗiɗi. Wa tansibul yumna, darna teppere ma ñaamere nden. Wa butunu asabi'iha, tawa reedu ma deedi kolli ngal koyngal maaɗa teppere ma ñaamere nden, ilal ardi, no ka cikki ka leydi. Kolli ɗin fof, sa mari feere, woɓɓe no waawi helde kolli ɗin ɗi fof majji hara ɗi cippi, ɗi heli ni. Woɓɓe ko hay ngordu ndun kara helirta, haray kolli ɗin no satti haa feƴƴiti. Ko ɓer ko marɗa feere kon. Wa tarfa'u yadayka anil ardi, on tumaati noon itta juuɗe ma ɗen ka leydi. Ala rukbatayka, waɗa on tuma, wa tada'uhuma, wallina ko ɗum hano, wa tada'uhuma ala rukbatayka. On tumaati noon agga ɗen newe ma juuɗe, ɓay a itti ɗe ka leydi, hari ɗe walla lappi ka leydi, itta ɗe noon agga ka hoore koppi ma. Ɗo a jottike, wona ɗon kadi haa ñiiɓa few. Summa tasjudu as-saniyata, refti sujja sujudeede ɗimmere nden, kama fa'alta awwalan, wano waɗirɗa noon aranun. No sujjiɗa sujudeere aranere nden noon, sa jottike hakkunde majje, haa a lanni jooɗaare, a ƴetti juuɗe ma ɗen, a itti ka leydi, a aggi ɗe ka koppi maaɗa ɗo, a jottike net, ala tere ma ɗen fof, a fof a acci dimbaade, yiltitoɗa noon kadi laawol ɗimmo sujja, no sujjirɗa noon naane. Summa taqumu, refti on tuma toon immoɗa, minal ardi, ka leydi. Kama anta, wano woniri an noon, mu'tamidan, hara hiɗa tuugini, hiɗa tuggi ala yadayka, e juuɗe ma ɗen. Wala tarji'u jalisan, a yiltataako jottoɗa. Li taquma fi, ya immo min julusin, immorde e jonde. Ko ya immo e sujuudu, wona ya immo e jonde. Ɗo kadi ɓe yaltini ɗo jalsatul istiraha, fottini mo few. Ɗo o sappi ko wonde wano Imam Ahmad, Imam Shafi'i, hiɓe lundi ɗum ɗo, ɓe inni, sa gayni darnde ma aranere nden. Honde gaynata nde ko sa sujji sujuudu ɗimmo on. Jooni ya immanaade darnde ɗimmere nden. Kanko ko o wi ka sujuudu ɗon, ko ya immo ɗon direct. Wona ya yilto jottoɗa haa gayna, noon si immoɗa. Anndi sa jottike ɗon haray ko jonde immiɗa. Wo ko ya immo e sujuudu, na ya immo e jonde. Kono ko selli kon, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam fillaama e makko e hadis Malik ibn al-Huwairis radiyallahu ta'ala anhu, wonɗo ko Sahih Muslim, selluɗo ken, wonde o wi'i, mi yi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si mo immanaade ɗimmere, ma himo immanaade nayaɓere, o immataako taw haa o jooɗo net, noon so fokkita immagol. Karamoko ɓen ɓe ndaari ɓe tawi o hadis ɗo no selli. Jooni noon ko honno ɓe watta? Malik ibn Huwairis ko o ari, kanko e kawrawo makko, ɗen sikki ma bappirawo makko. Ɓe arno ka Nelaaɗo, ɓe woni ɗon, ɓe janngi fayda e nder lebbi. Ko ka hitaande jeenayeɓere e fergol Nelaaɗo ara Madina, ɓe ari. Maana fayda ka lannugol ngurndan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe woni ɗon, ɓe janngi haa ɓe duŋinoyi Nelaaɗo, ɓe maaki, ɓe wi'i, "Nelaaɗo, meɗen acci ɓaawo amen yimɓe ɓe anndaa e huunde. Meɗen faalaa yiltaade ɓe ko men anndi ɗo, ko men anndina ɓe." Nelaaɗo maaki, "Yilte. So on yahii waqtu heewi on e laawol, noddinee. Ɓurɗo on anndude on, almoo on." Ɗum no jeyano ko wasinooɓe. Ko on filli wonde o yi'ii Nelaaɗo men, sallallahu alaihi wasallam, si mo immanaade ɗimmere maa nayaɓere, o immataako tun taw haa o jooɗoo, non so o immoo. Filliiɓe sifa julde Nelaaɗo nden, sallallahu alaihi wasallam, no ɗuuɗi e sahaabaaɓe. Abdullah ibn Umar no jeyaa e maɓɓe. Abdullah ibn Abbas no jeyaa e maɓɓe. Jabir ibn Abdullah no jeyaa e maɓɓe. Anas ibn Malik no jeyaa e maɓɓe. Abu Hurayra, neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha. E woɓɓe goo. Ɓee ɗoo, woɓɓe mo bee e kuntum, woɓɓe filloo ko ɗuuɗi e nder julde makko nden, woɓɓe filloo seeɗa. Ɓee ɗoo fuu ɓe fillaaki ndii mbaadi ɗoo few. Fuqahaa en ɓe coko cokonni ɓe inni, ɓe wi'i si tawii no hara Nelaaɗo no duuminoo e waɗugol ɗum, ɓeya no filli piihoy cewkoy ɓurkoy ɗum ɗoo. Fillagol tawo juuɗe makko ɗen, si tawii o waɗi rukuu, no nanngirta koppi ɗin ɗoo, o lancitay juuɗe ɗen, kolli ɗin. E si tawii mo sujjude, o pottindiray hakkunde juuɗe makko ɗen e becce makko ɗen, hara leeɓi lewñarki ɗin no yi'oo, sifa ɗum, piihoy cewkoy, ɓe inni si tawii no hara mo duuminoo e waggol ɗum, ɓe fillotono ɗum non kamɓe kadi. Ɓe wi'i ɗoo, ko goonga Nelaaɗo waɗii ɗum, kono ko o waɗiri ɗum ɗoo, hari o ronkiti. Ko ronkutugol, tawi jooni o nawyii, ɓanndu ndun teddi. Woɗɗondiraali e faatagol makko, ko hitaande woni. Jooni tawi immagol ka sujuudu tun hawtoo, ɗum welanaa fii beeraawo, o woni beeraawo jooni. Tawi ɓe o yilto, o jooɗoo, o ƴetta position moƴƴi, non so o immoo. Ɓe wi'i kamɓe, e wano Imam Malik mo wi'i, si tawii neɗɗo on hewtii on alhaali ɗon, haray waɗirgol non na ella. Kono si tawii ko sagata cellen bellen, wota o yilto o jooɗo ɗon dey, wasi ko o nawnuɗo, maa beeraawo so nanga immagol. Yo hawto tun. No waɗi hadis, "Kana yaqumu mina sujudi ka sahmi." O immorani ka sujuudu wano ndagawal. Tow! Kono hadis on sella. Cheikh Albani no lo'ini mo few, o sellaa goy fes, mo nawni, nawnaare mi sikka o ndikkay nde. Jooni non, e karamoko ɓe wi'i kamɓe ka fuqahaa o ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓe yaari wonde ɗum ɗoo ko, yani ko anngal, yani ko anngal, ko nayewu e ronkere, ko ɗum defi mo waɗugol ɗum. Ɗum waɗi ɓe attiiɓe fillaade sifa julde makko nden, fewndo ko o nawyaali, o ronkitaali, tawi naano o gerta, ko ɗum haɗi ɓe filloo, si naano ɓe fillotono ɗum kadi. Kono hadisa ruttirtaake non tun. No waawi, ihtimal no waawi, si ko haqqille tun golliraa, hino waawi wonde. Kono ɓay Nelaaɗo wi'aali ko ɗum o waɗiri, filli ɗon kadi wi'aali ko ɗum o waɗiri. Bal arii e riwaayaaji goɗɗi goo, riwaaya mi sikki Abdullah ibn Umar. O wi'i Nelaaɗo waɗii ɗum kono wonaa sabu ronkere. Cheikh Albani no addi hadisaaji ɗin. Ɗum ɗo holli wonde ino haani waɗde. Wonaa noon farilla e farillaaji julde. So on tigi jottaaki, o immike tun, bonnataa julde makko nden. Kono neɗɗo on ñentiniri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama e mbaadi julde makko nden, wo ko non no ɗum timmiri wo, no ɗum moƴƴiri wo, ko non baraaji ɗin ɓuri ɗuuɗirde. Ko ɗum waɗi juulooɓe no juula, wagutu ɓe gayna, tawa heɓe ɓurde heɓugol baraaji. Pellet. Sikke alaa e muɗum ko ñentingol Nelaaɗo e nder julde nden e hulugol Alla, laɓɓinana Alla, tawa ɓernde mum nden ko woni e nder julde nden, ko ɗum watta haa baraaji ɗin ɗuuɗa. No ɗum fanɗi ɗo, ko non baraaji ɗin kadi fanɗirta. Idan ɗo, en alaa e tewtaade ko Maalikiyankooɓe wi'i ɗo kon few. "Wala tarji'u jalisan li taquma min julusin." La. "Walakin kama zakartu laka," o wi'i, "kono mi jantoran ma ni, wa tukabbiru fi haali qiyamika," on tumaati habbira ka alhaali immagol ma. Fewndo ka immotoɗaa ɗon, immoɗaa ɗon e Allahu akbar. Harɗa immaade. En aroya yeeso, si tawi on tigi tayyike, kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen, si ko a tayyi, tawi a arno hiɗa immana darnde tataɓere nden, ɗon na ya wi Allahu akbar haa daroɗaa feewoya, no gasa wowloyay ɗum yeeso. Kono ɗum ɗo fof haray en aroyay ruttugol ɗum ɗon fof alaa dalil hay nokku. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah faamin en diina men kan faamaama yo sellude, yo arsuku en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en kadi ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana wa lakal hamdu. Allahu akbar. Ko Fuuta men e ɗe balɗe ɗo. Ɓe ñemminani on toon, o sikkay ko ɓen toon ari ga. Nantingol ngol, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o nantinananoo ka. Ko fuɗɗa nantineede ko ko nawni, wayde nawnaare mbaru. Tawi hito ngon no fanɗi jooni, nanataa ko fayda. Ko nantinayno wurin ko Abu Bakr. Hay na sallijo nantinayno. Ko Abu Bakr nantinayno, yimɓe jokkita nantinaango makko ngon. Ko haani kon, si tawi ɓaawo ɓen no nande hito almaami, ɗum no ngayni. Ko nantinante ko mo alaa e nande. Ka nantinangol nano wonɗo e nande, ɗum ko fijinaaɗo. Si tawi noon woni ɓaawo ɓen alaa e nande hito almaami on, imma ko sabu ɗuuɗugol yimɓe ɓen, tawi na microji woodi, ma hito almaami on no jolti, sabu nayewu ma nawnaare ma woɓɓe hito ngon no jolti tun haray ngol ɗum annaaki. Ɗo haray, naam, haray ko sallijo yo nantin, ɓay si tawi jooni ɓe yimɓe alaa nande hito almaami, ɓe nanaali kadi ko nantinanoowo ɓe, ɓe anndataa ko jokkaa. Te sini tawi hara ko wona sonnaaɓe no nokku goo tawa ɓe reenaa mouvement e ɓaawo ɓen ka immetee e ka jooɗetee. Kamɓe ko ɓe joopi e muɗum ko hito ngon. Si ngon hito alaa e nanaade, ɓe majjay laawol ngol ka. Ɓe darto almaami no jooɗii, ɓe jooɗoto almaami no darii. Kono ɓaala no waɗi microji no woodi jooni. Hito almaami on no nano. Haa to jinaa e nantingol few. Kono ɗum wowtaama, hay si ko yimɓe ɗiɗo ne juulde, hara ko ɗiɗo pet, ɓe darodi, ɓe feppi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wonde tawa hito almaami no towi ɓuri hito nantinoowo on. Ɗum ɗo wonaa ko haani. Na non waɗi bonna e julde kadi. Bonnataa julde. Ko ɗum waɗi waɗugol inkar ɗi masail khilaf. Ɗon tigi watta yila. Ko tawata no gasa si a ŋatike e ɗum ɗon, tawa ɗum ɗon le bonnataa ko tiiɗi. Ɗum ɗon waɗay haa yi'oyaa ko tiiɗi, ko tawata no haani e sansude, tawa a bonniino, tawa hannde kadi a jaɓantaake. Sabu no a jaɓanagol ngol, yimɓe ɗum ko ɗaɓɓetee ɗum tawa. Allah watta e kon, e maaɗa kono, no woodi goɗɗi goo bee waɗa an tigi, an noddoowo on, ko bee etoɗaa haa yimɓe hoolo ma. Etoɗaa haa yimɓe yiɗe. Sabu na si mo yiɗaali ma, hooli ma, o jaɓantaa ma few. Tentini ko tawata ko finaa tawa, ko woowaa ɗum, waawaa ɗum. Hara wela, yimɓe wela ittude e ɗum. Wonaa forcé noon, ɓe itta an addi weeɓitan ɓe tun goonga kan, hara ko laawol labaangol, wondugol e teddungal. Ko Allah woni jaɓinoowo. Ɗam maana nantingol ngol wonaa nde ma no harmi, tawa ɗum bonna e julde, kono accugol ngol ɗon ɓuri moƴƴude si tawii ɓaawo ɓe no nande ko almaami woni e habbirde ko. Woɓɓe lanndi o, bismillahi rahmani rahim, si tawi ko e darɗe ɗen fof janngetee ka, ko ka darnde aranere tun? Ko e darɗe ɗen fof, bismillahi rahmani rahim ko aaya e Fatiha. Enen, alhamdulillahi rabbil alamina on, Ko ka darnde arnere tun janngetee, kaa ko darɗe ɗen fow. Wano anndirɗen non Maaliki yawmi ddiin, ko e Faatiha jeyaa, ko non Bismillaahi Rahmaani Rahiim jeyaa e Faatiha on. Tuku. Holli wonde ko kala darnde a wi'ay Bismillaahi Rahmaani Rahiim, Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Bismillaahi Rahmaani Rahiim ko ɗon woni numéro 1 e aayeeje Faatiha ɗen. Naam. Woɓɓe inni wo, iɓe yi'ay woɓɓe jon si ɓe hirsude daabe wano nagge ma baali ma mbeewa ma gertogal ma ko e tawarno. Woɓɓe janngay ɗon taw du'a non si ɓe hirsa. Min mi yaali hay nokku ka windi ɗon du'a janngeteeɗo fii hirsugol. Ko mi yi'i ko windi ko yawi bismillah hirsa. Bismillah, ko ɗum ɗon tun. Si tawi ko layya hirsuɗaa, ɗa waawi wiide, "Allahumma hadha minka wa ilayka." Allah, ɗum ɗo ko e ma iwi, maanaa ko an yamiri ɗum waɗe, ko an neemini mi heɓi ɗum ɗo, ko sabu ma kadi ɗum waɗana. Kono mono monnagol ɗum jannga ɗon haa yimɓe ɓen no yiɗi wi'eede, "A, min yii ɓen no waɗa huunde kaari. Min ko ɓen mi fuɗɗi yiirude ɗum." Ɗum no wela yimɓe ɓen haa feƴƴi. Wonaa non. Ko jokkugol, jokkutugol. Bismillaahi tun, ɗum ɗon pet wiyete. Hay so onti non, hay so townaali. So wi bismillah, lanni. Hirsugol ko ɗum ɗon tun woni toon. Woɓɓe lanndi si tawi sonnaajo wonɗo e nder fiilayeeru, si tawi emo waawi janngol azkaaruuji ɗin, wano azkaaru saba wal masa, azkaaru nawmi, maa si mo waawi janngude wano Lakhdariyu maa Ar-Risala nde, naam, mo waawi janngude hay Alqur'aana on. Ko woni no yernira si mo sella ka o memira Alqur'aana on junngo makko ngon, ka sellataa. Min miɗo tawti wiiɓe na yo memir Alqur'aana on junngo makko ngon, kono no mo waawi yiltaneede, fontane o jannga. Na ella. Si ko e téléphone kadi ni, Qur'aana wonɗo téléphone on, waɗugol hondu yilta ka touche écran on yilta, ɓay ɗon na wonde makko Alqur'aana on woni memde ɗon, ko vitre on e memude. Ɗum ɗon haray na ella. Ko Alqur'aana wonɗo ka binndi on, ka ɗeri on, nanngirgol muɗum junngo makko ngon, mo wondi e ƴiiƴam fiilayeeru, haray min, na no mi yiiri, ɓurɓe lan non no yiiri wonde haray na ella. Ɓurɓe lan kadi no yii wonde ko ella. Mi tawti ɓee ɗa. Haray mo waawi janngude ɗin azkaaji fof, mo waawi memude o Ar-Risala, o fonta o jannga Lakhdariyu, ay Mudawwana, naam. Naam. O neɗɗo, so tawi o juulaano alansara, o ari o tawi futuro no juuleede. Ko honno wayno o juula alansara, fewno alansara on? Ɗon ko point d'interrogation, ɗum ɗon, kanko o ndaara ɗon ko fii honɗum hayno o juula alansara on haa futuro heewi. Kono almuhim o, so tawi mo waawi tawtugol ɓe ɗon ka futuro, ɓe juulda futuro on, si ɓe gayni, o imma non o yoɓa alansara on. Kaa, ko bewta yoɓa alansara on, so o juula futuro on. Imam Malik kañum ardindirgol hakkunde julɗeele ɗen, si woni julɗeele nayi faatiiɗe, on tino ka jowaɓere, haray kanko waɗugol ɗeya taw nayiije si watta jowaɓere nde woni e mum nden, ɗum ko farilla kanko, ko bee ɗum. Hay si waktu nden no feƴƴay. Ɗum woni ko lolli ko. Maana on tigi juulaali jooni fanaa o, alansara o, futuro o, geeƴe o. Ka subaka, ko yo juul taw fanaa, alansara, futuro o, geeƴe, so juula subaka on. So o juuli subaka on, sellata ko a juula ɗeɗa. Haray ɓe o fillito kadi subaka on fayi. Hay si noon, o ɓuri lollude koye madhab on, hay si noon, ɗo yo gayno ɗeɗa haray subaka on kadi, waktu mum on feƴƴi, haray ko woni yoɓeteeɗo, gasi. Amma si o woni jowi timmi, hara ka jeegaɓere, maana fana alansara futuro o geeƴe subaka fof, ɗum ɗon feƴƴirii mo. Jooni, ko e fana janngo, O woni noon e yoɓugol ɗeeɗa ɗon, ko fana janngoojo on o juulta haa o gayna noon so yoɓa feƴƴude ɗen. Kono luttuɓe fof ɓe inni o. Wano ɗon so on tigi ari o tawi ɓe juulude futuro on, yo tawtu ɓe juula futuro haa ɓe gayna. On tuma tigi ɓe gayni, o immo o yoɓa alansara on. Walla no woodi wiiɓe no sella ka o naata o anniyo kanko ko alansara on e juulude. Si ɓe juuli futuro on ɓe salmini, o adda darnde goo timmintinoore nayi nden, o tawi o salmina, o immo noon o juula futuro on. Hay so ko ɗum ɗon kadi waɗi no sella. Ɗin ɗon no gerdi o, woni o tawtu ɓe juuli futuro on, noon so ɓe gayni o yoɓoyi alansara on, maa so tawtu ɓe o anni ko alansara, o juulde e maɓɓe, o timmintinnoyi ɓaawo maɓɓe darnde luttunde nden, o watti ɗon futuro on, fof no dagi, ka dagagol no dagi. Ko woni ko ɓuri moƴƴude kon ko ardindirgol waqtuuji ɗin, hara juulaali alansara, ado a juulde fana on. Sa juulu futuro, ado a juulde alansara. Sa juulu geeƴe, ado a juulde futuro. Ko ya jokkindir, ko ɗum ɓuri moƴƴude, kono na farilla. Wona sharti sellugol juulde. Kono Maalikankoɓe kam ɓe inni ko sharti. Ɓe inni hay si tawi jooni a darnani geeƴe ɗen, a heɓi darɗe ɗiɗi, tun a anndi si mi juulaano futuro. Wo haala nden ɗon boni few. Gasa o en aroyaygo e muɗum yeeso ga. Naam. O goɗɗo wi o nani woɓɓe goo no inna ko sabu Nelaaɗo tagira ɗen. Tagoore nden fof ko tagira ko sabu Nelaaɗo. Taw si ɗum ko goonga? Na goonga. Hono Alqur'aana wi, Allah ko wi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa li Muhammadin, illa li ya'budun." Ko goonga, yimɓe ɓen fof, ɓiɓɓe Aadama ɓen fof ko ɓuri teddude ka Allah ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Kono noon na sabu Muhammadu dey Allah tagiri ko lutti kon. O muuyi tagude, himo yiɗi tagugol, o tagi tagoore nden fii yo tagoore nden rew mo. Ko ɗum woni toon, aray ɗum ɗon ko faljere molnaande, ko ɗum woni teddingol. Si ko mo yiɗi, o anndataa no teddinira. Fof ko yiɗugol Nelaaɗo, haa feƴƴintinna mo, ƴetta mo, mo place Allah. Piiji goɗɗi goo, so ndaari wano ka Burda en, imo woni toon piiji. Ata ɗin noon ko Allah tun jeyi ɗi. No, o hulɓini haa feƴƴi. Naam. Sifii toon Nelaaɗo, wonde ka darngal, alaa mo fattoyo ka darngal ko danda mo si wonaa an Nelaaɗo. Allahu akbar. Ka jalsatul istiraha, nde jonde ɗa nde wiɗen si on tigi no immanaade ɗimmere ma no immanaade nayaɓere, so jooɗike ɗon, ko ka o jooɗi ɗon o habbirta, ka ko tuma o immoyi. No yeddondira hakkunde karamokooɓe moƴƴi, wano Cheikh Albani, kanko mo yaari wonde, so wonaa mi faayude e defte makko ɗen, kanko ko o wi ko on tigi habbiri ka o jooɗi ɗon, non o immo. Kono ko mi anndi kam on Cheikh Ibn Baz en, Cheikh Uthaymin en, kamɓe ko yo on tigi immo haa o daro non so habbira. Jooni, ko addi yeddondiral ngal, mi yaali ka winndi ɗon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko honɗum o waɗayno. Ko woni alal umum e eggugol ngol immo e farilla goo, yaha e farilla goo, wonde o habbiray so yaha, wonde o yahay haa o gayna so habbira, wonde o yahday habbiraango. Jooni noon ɗo, darnde nden, ko tuma o immoyi o dari, ko ɗon wiyete o fuɗɗike darnde nden. Si ko ɗon haray ko yo immo o daro, non so habbira. Ɓay haray ko darnde nden jeyi habbiraango ngon. Darnde nden ko nde fuɗɗotoo ko tuma o immi o dari. Wano ka takbiratul ihram habbiraango arano ngon, te a nayo jooɗo, hay si mo jooɗino, si darnaama, wonaa ka jooɗon habbirton o immo yo o daro. Ko yo immo o daro haa o gayna non o inna Allahu akbar. Woɓɓe inni ngol immagol ɗon e hoore mum ko e nder darnde ɗon jeyaa. Ndeya darnde gasiino ka o ɓanti e sujuudu ɗimmo on ɗon. Jooni o naatanii ndeya darnde ɗimmere. Ɓay no naatanii darnde ɗimmere, yo fuɗɗodu nde e habbiraango mayre on. Yo habbir ka o jooɗii ɗon. Ko ɗum addi yeddungal ngal hakkunde maɓɓe, kono ɗum no konti waɗi wona wonde ma ellano e muɗum. Konti waɗi wona elle mum, daliilji ɗin ɗi.